ko woni hakke. Higo am, haa mi wi'uma e njayri ko woni hakke. Hakke naa ɗum waɗuki ko wooɗaa tan, naa ɗum guyka e fewre e njenu e war hoore tan. Hakke ɗum sendirki e Allah. Hakke ɗum waɗuki ko iri ɗume celuɗum ko Allah yiɗi. Naa waɗuki ko wooɗaa tan woni hakke, ammaa mangu hoore e lawliiru e ngañaandi e yidde meere fuu ɗum hakke. Yeesu Almasiihu wi'i dooka ɓurɗum mangu kanjum woni giɗen Joomiraawo e ɓerɗe men fuu, nden giɗen koo moye bono giɗirɗen hoore meɗen. Raaru nder Markus suurawol 12 aayaare 29 yaaki aayaare 33. To, nde ɗu'um woni dooka ɓurɗum mangu, ciya waɗuki ɗum hakke ɓurɗum mangu. To en tampii yitki Joomiraawo e ɓerɗe meɗen fuu, en tampii yitki koo moye bono giɗirɗen ko'e meɗen, en ngaɗii hakke ɓurɗum mangu. Koo e woodi goɗɗo neɗɗo meeɗuɗo tokkuki dookaaji ɗin deydey? Aa'a, koo moye tampii waɗuki non, sey go'oto tan woni mo walaa hakke, kanko woni Yeesu Almasiihu. Kanko o henyii jonde maako e duuniyaaru, o waɗaayi hakke koo nde go'o. To, ko Yeesu Almasiihu o waɗi, kanjum woni ko Allah yiɗi ngaɗen. Dooka Allah wi'i, ngartee keewuɓe no nyaako mooɗon mo dow o kewɗo. Maatiwu suurawol 5 aayaare 48. Ammaa enen en ngoodi hakke, ɓerɗe meɗen e keewi halleende. No ngaɗeten kuwen ko fotani Joomiraawo? En ngartii bo neɗɗo gooduɗo nyawu kalluɗum. Mo nyawu kalluɗum, ko haani o heɓa naa ɗum caawori dow reenuki dookaaji njamu ɓandu. Ko haani o heɓa kanjum woni likitaajo mawɗo baawayɗo nyawtukimo. Hakke maaɗum nyawu kalluɗum. Ekkitineeki dookaaji nyawndataaɗum. Koo neɗɗo e andiraa ko haani ɗum waɗa, raa bo ko haana, fuu e non e mo waɗa ko haanaa ɗum. Doole ɗum heɓa likitaajo gaylitanayɗomo nyumol ɓernde gaba go'o, kokkayɗomo bawɗe huuki ko fotani Allah. To, yimɓe fuu e ngoodi bukaata hisneeki daga hakke, ngam ɓe ngarta dow laawol, ɓe ngarta ɓiɓɓe Allah. Toy yeeso mi hokkete habaru dow no Allah naniri jurumɗum meɗen siryoranii en kisnoowo.